Ɓe ngari, ɓe ngolti Abubakri. Naam. Abubakri wi, ɓaade kanko de Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ardini. Naam. Min de alaa ko mbaawmi heen. Naam. A reedi? Naam. Allah waɗi. Naam. Ɓe mbaali haa weeti. Naam. Ɓe mbadde hoɓɓe ɓe, hono waajiɓe ɓe no wiyetee heefereɓe ɓe. Naam. Ɓe ndiddi ɗumen. Naam. Ɓe ndogi. Naam. Njehi, ɓe mbi eɓe ngabbo ɗumen. Naam. O wi alaa. Naam. Kanko Amiiru Mu'minin, alaa so keɗɗo no moƴƴi. Ɓa ngano sahabaaɓe kay fuuyɓe nane kono haa ngaɓe dambal nane. Naam. Ɓe kay nane. Naam. Sahaba mbaɗi, mbaɗi, mbaɗi. Mbaɗi, ɓe, ko, ɓe. Naam. A faami? Naam. O wi ɓe alaa. Naam. Ɓe ngari Abubakri, Abubakri kanko woni amir. Naam. A faami? Naam. Omo findi e janaaba. Naam. O taami kadi o juulni ɓe. Naam. Woni tati. Naam. Ɓeydi jiiɓaade. Naam. Allah waɗi ɓe njehi, ɓe ngarti. Naam. So a arti noon, a jooɗoto yeeso Nulaaɗo sallam, aɗa haala o, aan jamiraaɗo, aan dottanooɗo wakiilaagal o. Naam. Aɗa haala. Naam. Omo haala. Naam. Ɓe ngari, ɓe kaali kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kamɓe ɓe sahaabaaɓe yaadunooɓe makko ɓe. Naam. Ɓe mbi minen de, nde min ngari Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Naam. Jaljalluɓe, naam, kaala, kañum en kaala ɗum ɗo. Naam. Cuusa janngol. Naam. Min nde min njetti to jamma o jenngi, enen ɗi mbuuɓi. Naam. Jooni mbi min kuɓɓa jeyngol. Naam. O haɗi min. Naam. Minen fof min maayi ko janngol, min mbaldi koye janngol. Naam. Aha. O wi kadi nde weeti nde kadi min njehi to min kaɓe waajiɓe. Naam. Min ndiddi ɗumen, haa min pooli ɗumen. Naam. Min mbi emin ngabbo ɗumen. Naam. O wi ko min kadi alaa. Naam. O wi aha. O wi geɗel tataɓel ngel. Naam. Kanko o findi ko janaaba, o taamima, o juulni min. Naam. O wi ɓe aha. Nabi sallam heñaaki. O ɓe Umar ko mbiɗa? Naam. O wi min njettiima jamma. Naam. Min nganndaa nokku. Naam. Min nganndaa añɓe amen to keedi. Naam. So min kuɓɓi jeyngol ngol. Naam. Maɓɓe nganndu min poti. Naam. Ɓe mbetta min, ɓe njana e amen. Naam. Est-ce que a sant? Naam. Moƴƴini. Naam. O wi geɗel ɗimmel ngel. Naam. Min kaɓe e maɓɓe, min ndiiwi ɓe. Naam. Haa ɓe ndogi, ɓe mbaɗɗoyi. Minen min ngari e nokku he ko jamma, min nganndaa nokku o. Naam. Ɓe mbi yo min ngabbu, mi alaa. En nganndaa so tawi won wonɓe yeeso meɗen. Naam. Taw ngarno ko walde ɓe. Naam. Faddo en. Naam. O wi wallahi. Moƴƴini. Naam. O wi tataɓel ngel. Naam. Mi fini, ɓe nganndi janngol ngol. Naam. Minen fof min maayi janngol, min huli lootaade woto maayde. Naam. Allah wi wala taqtulu anfusakum. Naam. Nabi sallam wi ma moƴƴini. Naam. Balla. Naam. Ɓeeɗo sahaaba keppi tan ngubbi oɗo maayɗo, ɓeeɗo ko gootum. Walla. Naam. Mbimi kay, so a nani kafiri e munafiqi, ɗum kay ko julɓe woni. Naam. Ko woofɓe konngol Annabi sallallahu alaihi wasallam mbiyetee naafiqiina. Naam. Saliiɓe yamiroore Annabi sallam mbiyetee faasiqiina. Naam. Heddo noon ƴeew so nduttuɗen caggal. Naam. Kanko Annabi sallam nde o juuli debbo o haa o gayni. Naam. O wi juuldam e mooɗon ko tefoore mooɗon. Naam. Kamɓe mbaawi tefande mo. Ɓe mbaawi tefande debbo o. Walla. Naam. Jooni ƴeewoyon. Naam. So tawi eɓe kaqqili. Naam. Mon nganndu. Naam. So tawi ko ɓe ɗaayɓe. Naam. Mon nganndu. Naam. Jooni mbele. Naam. Nde ɗum waɗi haa gasi, oɗo fiya ko yani ko goofol. Mbittoyo e defte mooɗon ɗe mbiɗon ɗe. Naam. Ƴeewon tawa mbete ɓe ngari tuubde. Naam. Tuubande Annabi sallam ko ɓe mbaɗi ko walla ɓe tuubaani. Naam. Defte mon kaali ɗum. Naam. Ƴeewoy. Naam. Oustaz. Mi nana ɗum tan. A nani ɗum oustaz yeedi. A gasi en jam dañaama. Ko noon tan kuletno. Naam. Kono oustaz en tan dañoto. Ɓe nduttaaki Annabi sallam, ɓe mbi yo Allah, yo Annabi sallam. Naam. Yaafo. Naam. To wal haal, Allah haalino e deftere mum teddunde jangtande ala luural. Naam. Walaw annahum idh zalamu anfusahum. Ja'uka. Naam. Fastaghfarullaha. Naam. Wastaghfara lahumur rasul. Naam. Wajadullaha tawwaban rahima. Naam. Mbele nde ɓe tooñi koye maɓɓe nde. Naam. Mbele ɓe nduttiima. Naam. Te Allah haalino so ɓe tooñi koye maɓɓe. Naam. Ɓe ngari e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe ñaagiima ɗum yo yaafo ma yaafo. Naam. Maɓe taw Allah ko jurmotooɗo, jaafotooɗo. Naam. Mbele jooni ƴeewen so tawi ɗaayre maɓɓe nde. Naam. Mbele ɓe nduttiima e Annabi sallam, naam, ɓe tuubi walla ɓe tuubaani? Naam. Ngadde defte mon. Naam. Wona mbiɗon woni yimɓe yaaduɓe e sahabaaɓe. Naam. Yo ɓe ngaddu deftere mbiya ɓe tuubi. Naam. So ɓe tuubaani, faasiqaagal nano heddi. Naam. Jaahilaagal nano heddi. Naam. Naafiqaagal nano heddi. Naam. Alay sago kay ɗum ɗon kay yanata, wasata waɗde kay yo ɓe ngar e Nelaaɗo sallam ɓe mbiya min tuubi. Naam. Nelaaɗo sallam e jaɓi. Naam. So jaɓi. Naam. Eyyi, on sahaa ko ɓe mbanno ko, ene waawi yaafeede kam yo puural wonno. Naam. So tawi jaɓaani. Naam. Ɗum ko an kadi ko kufru. Naam. Ko faasiqaagu, ko naafiqaagu. Naam. Ndutte oɗo masala. Naam. Ƴeewoy so tawi ɓe tuubi. Naam. Yana. Naam. Gasa juulteede. Naam. So tawi ɓe tuubaani. Naam. Yana. Naam. Keeferaagu maɓɓe e yaaduɓe maɓɓe fof. Naam. Waɗi ko banniya. Ɓe foti. Naam. Walla. Geɗal ɗimmal ngal. Naam. Fuuyre maɓɓe e ɗaari maɓɓe. Naam. Mara kamɓe ɓe ngona Abdurrahman ibn Awfin. Naam. Nde nela. Naam. Wolde zatu salasil. Naam. Nela sallam habrino ɓe kala ɗo waktu yoni ɓe njuul. Naam. Waktu yoni tan njuule. Naam. Ɓe njehi. Naam. Huunde e jamma. Naam. Haa fajiri tawi ɓe e laawol. Naam. Naange ne ndaara fudde. Naam. Abdurrahman ibn Awfin. Naam. Wi ɓe njuulen. Naam. Hay saaba gooto yeccitaaki, wi gooto njuulen. Naam. Kanko Nelaaɗo sallam o araani. Naam. Mughiratu ibn Shu'ba. Naam. Ene wonde e makko, kanko Nelaaɗo sallam o seli koyngal. Naam. Ɓe ngarti, ɓe tawi ɓeen ene njuuli. Naam. Dañi darnde. Naam. Ɓe kabbiri kanko Nelaaɗo sallam. Naam. Ɗum woni ɓe kabbiri, ɓe ngabbi ma maɓɓe. Naam. Darnde ɗimmere nde, nden ɓe dañi. Naam. Ɓe cilmini. Naam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e Mughira kañum en ngummi. Naam. Ngaddi darnde wonde. Naam. Wona. Naam. Cilmini. Naam. Kañum Nelaaɗo sallam cilmini. Naam. Nde Nelaaɗo sallam silmini. Naam. Hucciti e maɓɓe kamɓe sahaabaaɓe yeeso muɗum laamu ngo. Wi ɓe, "Ahsantum." Naam. Ɓene ɓeɗo moraaɓe ko gooto. Naam. Mayde podde. Naam. Ha? Naam. Non kala haala sahaaba walla goɗɗum e goɗɗum. Naam. Ɓe alaa mbi mele gooto mbaɗa ɗum kay. Ha? Naam. Yimɓe golla golla bonngal ni ko foti ni ko oɗo bone jammoto yimɓe. Naam. Yaade maɓɓe, yaaduɓe maɓɓe fof njaada e maɓɓe oɗo bona. Naam. Ni foti mo tuubaani, so ɓe tuubaani. Naam. Te ɓe tuubaani, on njaani ɓe tuubi. Naam. Ko ɗum wona sunna. Naam. Saka ene adde defte wiyata sunna, tusannu. Sunna alaa so wonaa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sunna alaa. Naam. So wonaa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ko waɗi. Naam. Yimɓe ñemtini. Naam. Ko waɗi. Naam. O wi mbaɗe. Naam. E ko yimɓe mbaɗi. Naam. O deƴƴi. Naam. Marhaba, ɗum no deƴƴaani. Naam. Woto woni. Ko sunna woni. Naam. Ko to sunna, to sunna wu. Naam. Walla. Ɗo tan ndippeten. Naam. Masalaaji garnooɗi. Naam. Kanko jaabinooɗo mi o. Naam. Kanko Ceerno Bokar Aali. Naam. Kaset makko o ari am tan. Naam. Goɗɗo noddi mi. Naam. Téléphone ɗum laabi tati. Naam. Jaabaaki. Naam. Téléphone ɗum laabi tati. Naam. Jaabaaki. Naam. Mbimi, "Ceerno, aan de mi heɗiima, mi heɗi audio ma, mi heɗiima audio ma, mbaɗa weltani ma no feewi." Naam. Ko laɓɓini, a laɓɓini haa laaɓi. Naam. Njettumomi heen, mantumomi heen. Naam. Nde neldunooɗo audio fuɗɗi suuttaade, wi ko min kaari. Naam. Nan ɗo? Naam. Mi haalta innde mum. Naam. Kanko Ceerno Bokar o nde waɗa nde o haalaani innde makko. Naam. O haalaani ɗo woni. Naam. Mi anndaa. Naam. O haalaani e kaset he. Naam. O haali ko innde naamndi ɗo, o haalaani innde makko. Naam. No o haaldi innde naamndi ɗo ni, yo haalir noon innde makko. Naam. Jiɗɗo faarude e makko naamndal fof, faara e makko. Naam. Faara e makko ni, kono o haalaani. Naam. O haali ko o haalanno haa o haali hakkunde Limaam Shafi e Limaam Abu Hanifa. Naam. E Malik. Naam. Ɓe, kañum en kam mbiyi tan mawɗo juulte ko gootol. Naam. O reftini heen Shafi'i. Naam. O reftini heen Ahmad ibn Hanbal. Naam. Haa ɓeen kam hankadi bonti, bonti hankadi tallo mbiru mbiru. Naam. Wonti ŋaayel yaadu. Naam. Ɓe ngaddi heen mo tawaaka. Naam. Walla mo juuɗaaka. Ɗum fof eɓe kaalan toon, kaalen tan ko juuɗaaɗo kay haa laaɓi. Naam. Ɗi sere melleeji fof alaa ko addi ɗum heen. Naam. Juulaa tan haa gasi. Naam. Ko on tan haalte. Naam. Kono mo tawaaka nde juuletee. Naam. Walla so tawi ko gooto. Naam. Walla so gubbaaɗo. Ɗum fof ko addi ɗum heen. Naam. En kaalata tan sunna he. Naam. O yettini noon kanko Ceerno Bakary o. Ceerno Bokar Ali o. Naam. O yettini noon tinnaare makko haa o yetti. Naam. Ɗo waaji o naamnoo ɗo ko ɗoon tan o fotnoo daajde. So a soggi beyi haa no asarde. Naam. O inni aɗa nana e gaɗa gaynaako. Naam. Aɗa wona noon. O haali. Naam. A faami? Naam. O jokkoyi. Naam. Ko o jokki heen ko haa heewi. Naam. Oya ko naamndinoo ko. Naam. Ɗoon tan o fotnoo haaɗde. Naam. Ɗo waɗi kamɓe fof fecciɓe. Naam. O wini o tan o haaɗ ɗoon. Naam. O yarlo o yaafo wona. Naam. Eywa, jooni noon. Naam. So tawi ɗum ɓenni. Naam. O waɗaani heen innde makko. Naam. Alaa. Naamndiiɗo o waɗi heen innde mum. Naam. Minen nelɗum audio kadi waɗaano heen innde mum, ko ma kaalmi ko kaalanoomi ko. Naam. Ene waawi ma taw sikkiti ko kaalami heen ko walla goɗɗum, ma taw feewaano. Naam. Felliti noon feeñnaade wi ko min. Naam. Min fof marhaba, min njeewi tan ko juuti. Naam. Kanko Ceerno Bokar o ne kadi. Naam. Caggal nde mantumoomi haa ngasnumi. Naam. Ɓe njaabi geɗe goɗɗe. Naam. Mbimi jooni. masabaaji nayi ɗi. Naam. Mbele kamɓe fof eɓe potti e juulde maayɗo ko fardu kifaaya, naam, walla wonaa? Naam. Yo haal mbele eɓe potti ɗo. Naam. Ko ɗo tan woni ko dogete ko. Naam. Juultaade ko caggal heedi. Naam. Juultaade nde ko caggal heedi. Naam. Ko juulde nde taw so tawi kamɓe fof eɓe paamondiri koye fardu kifaaya, kamɓe mazhabuuji nayi ɗi fof ko heen. Naam. Summata ba. Naam. Ñittaade ɓaata e asmaane ɓuri jaabol ngol arde. Naam. Mi heɓaani haa ɗo, ɗo ngonɗen. Naam. Limaam Abu Hanifata. Naam. O haali haala mum. Naam. Limaam Abu Hanifata. Naam. On jedduɗo bismillahir rahmanir rahim, alaa e Qur'an karim, alaa e Fatiha. Naam. Goo. Naam. Ɗiɗi, naam, so tawi ko ɓe kabiri ɓe njaggi e koppi, naam, ɓamtaade nde alaa e juulde maɓɓe. Naam. Ɓe njahat. Naam. Tati, naam, so tawi ɓe njuuli heɓe ngayni, kamɓe, naam, ko neɗɗo jooɗiima tan fodde ken tawi o. Naam. Hay sa wiyan assalamu aleykum, ɓe juulde ma selli. Naam. Te tasmiyatul fard, salminde koye farilla. Naam. Ndeke konngol woodata ko Limaam Malik, ko Allah hokki ɗum. Naam. 74 ceerno ko seeɗtani Limaam Malik. Naam. E nder Madinatu Munawwara. Kamɓe jannguɓe ɓe fof, almameeɓe ɓe mbiɗon ɓe fof, hay gooto heen waɗaani ko Madina ko, ko Malik waɗi e Madina ko. Naam. Ɓe ɗon pone ɗum en. Naam. Biyo ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu kaza. Naam. E biyo sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu kaza. Naam. Ko gootum. Walla. Ha? Mi yii, mi nani. Abdurrahman ibn Abi Layla en ɓen jontida ko Imam Abu Hanifata. Naam. Abu Yusuf en. Naam. Muhammad ibn Hasan al-Shaybani en. Naam. Ɓe jontida ko Imam Malik en. Naam. Kono hatta almuudo mawɗo Imam Abu Hanifata. Naam. Biyeteeɗo Abu Yusuf o. Naam. O meeɗaani hawrude e Imam Abu Hanifata masala. Naam. Limaam Shafi'i. Naam. Hitaande Limaam Abu Hanifata maayi. Naam. Nden hitaande o jibina. Naam. Limaam Abu Hanifata en hecci mo duuɓi 50. Naam. Joyi. Naam. Walla. Naam. Limaam Shafi'i. Naam. Kañum ene dagni ñaamgol pucci, onon oɗon ñaama. Naam. Ƴeewoye. Naam. Kitaabul Umm Limaam Shafi'i nan ɗo. Naam. Ƴeewoye. Naam. Ɗum so ngaddi ɗin masalaaji, oɗon pawndira. Ala, ƴeewa lasli o, lasli o ko fardu kifaaya o ƴeewete. Naam. Ko selli heen e ko jicci heen. Naam. Kono wonaa tan no mbiri jawro. Naam. Haa to limaam o ɓe juulta ɗum takrar mbaɗe mayde bonɗo rewata maayo. Naam. Mbaɗe julde gasara. Jam. Kono takrar dabbal woni. Naam. Juulaama gooto tan wuccino e ladde. Naam. Takrar, takrar u. Naam. Ha? Min ko ɗum namdimi. Haa hannde kadi. Kanko Ceerno Abu, no mbiɗon Bukar o, Bukar Ali o. Haa ɗo mi heɓaani konngol makko tawo. Naam. Mi heɓi noon konngol nelaaɗo makko. Naam. Almuudo makko on jeyaa Ayne Balla Ga. Naam. Omo salmina. Haa ɗoon waawi haaɗde. Naam. Omo welti. Naam. Kadi haa ɗoon waawi haaɗde. Naam. Omo ñaagoo Allah nde Allah jokkondirta hakkunde amen e masala. Omo ñaagii. Naam. Kala nde o haali huunde masala. Naam. So tawii won ko woni heen. Naam. Omo ñaagoo ɗum sibu Allah yo mi firtu. Naam. Alaa mi waawa firtande mo kanko masala makko. Naam. Ko nanmi no waɗi ɗiɗo sarhaaji haa gasni. Naam. Taare makko. Naam. So mi heɓiino noon konngol. Naam. O jaabimaama mi, o udditani kam demal. Naam. Wonde ahaa ɓe njuuldi, kamɓe fof ɓe mbaɗi ɗum fardu kifaaya, ɓe kawri. Naam. Walla ɓe kawraani. Naam. O wi kam bisimilla. Naam. Kono ko ɗeɓaani dikkaade kay funtaako. Naam. Ko ɗeɓaani dikkaade. Naam. Funtaako. Naam. Alaa. Ɓaade mi heɓaani jaabol taw. Naam. Min ne mi waɗa dennge dennge, mi rutta caggal. Naam. E hokkude mi noon min, kanko yeru. Naam. Haqilantaagal makko e neɗɗaagal makko. Naam. E needi makko. Naam. Mo haal e dow makko kanko, naam, o jaɓa juultaade maayɗo. Naam. Kanko Ceerno Bokar Ali o. Naam. Mo haal kanko o jaɓa ɗum. Naam. Kanko o jaɓata ɗum. Naam. Naamnde mo so tawi omo jaɓa. Naam. Naamnde mo Ceerno Hamme kaaw makko o. Naam. Ko ɓe denɗiraaɓe. Naam. Kanko ɓii debbo, Ceerno Hamme ko ɓii gorko. Yumma ko tan Ceerno Abdourahmane Badaji en jiidi. Naam. Aha. Goɗɗo hokki ɗam ɗo, on kay. Naam. Haali fof. Naam. Goɗɗo haali, o janngi ko, no wiyetee ko janngoraade ko ɗo Kanel ɗo, Ceerno Amadou Dahar. Naam. Caggal mum janngi Ceerno Sambo Sène. Naam. Kono ne, ɓe mantii mo haa ɗon waawi heen. Naam. E goɗɗo wiye Abdourahmane Dia, magaama mooɗon. Naam. On hay subaka o joomum nan ɗo. Ɓe mantii mo, mbaɗ mi sikki noon. Wonaa sikkude no ko sikke ginewo. Naam. Ko sikke ginal e gawoowo. Naam. Sikke ginal e gawoowo. Naam. Ginal wi ene sikki tan. Naam. Njaafoɗon sukaaɓe, ɓiɓɓe e heɗiiɓe. Naam. Ko ƴufata e ngembe gawoowo ko so taƴaama ñande heen heewata liɗɗi. Naam. Ko sikke on ngonɗum e makko noon. Mi sikkaani so tawii kanko omo jaɓa juultaade. Kanko fof e anndi fanni kenaade e waarnaade ɗum. Naam. E yiide fof fof, mi sikkaani so tawii omo jaɓa. Naam. Alaa. Ko Ceerno, ko kaaw makko sali. Naam. Gaw makko Ceerno Abdourahmane sali. Naam. Ceerno Aliou Thiam sali. Naam. Mi sikkaani so mo jaɓa jom poti e ɗum. Naam. Fala budda en njaajna tan haa yaaja. Naam. Eɗen ɓeydo yaajnude haa yaaja. Min kam ne yaatu kalami min. Naam. Wattande haala min mbimi juultaade ko haram. Naam. Ko bida. Naam. Karmuɗo. Naam. Iwatta. Naam. Kadi iwat tan haa laaɓa. Naam. Ko ɓuri ɗum ari no iwi. Naam. Ɓooyi. Naam. Alaa ko haalde ɗo puccu pacaaji. Naam. Alaa ɗo puɗɗi, alaa ɗumin. Naam. Barkinoraade, barkinoraade. Mara kam ɓuri anndude Nelaaɗo sallam jultori debbo ko barkinoraade. Naam. Ha? Naam. O jultori debbo ko barkinoro. Min kay mbimi ko haymi holno neɗɗo ƴettirta aduna mum e laakara muɗum fof waɗa e khalifa muɗum haa gasa. Naam. Khalifa muɗum waɗa ko timmi ko yoni ko weli julɓe, weli julɓe. Naam. Rutto wiya ene waɗa ɗon tongo logoƴel. Naam. Ko ɗum mbimi. Naam. Kadi ko hannde mi wiino on ñande en. Naam. Yewtere meɗen e ɗum. Naam. Ko ñande heen haaɗi kono taw ne leɗɗe ngaraani. Naam. Eyi. Naam. Addani en jaɓaani en wattude yewtere nde e ruttaade e yewtere he. Nele ɗe ngari ko jooni. Njarɗon yaafoɗon noon, yo Allah yoɓ ɓe kamɓe fof. Njokken ƴeewon. Mintaji musidɗo keddi njokken. So wonaa, o wi mintaji ɗi ngasi, so wonaa duɗɗa tan, Allahumma o, ɗum no wiyetee, salatu ala nabi o, salatu Ibrahima. Eyi, wona ɗum, masalaji ɗi mbiɗon ɗi. Onon seerenɓe heedi mbiɗon mbaɗa, ma won 100 masala ɗo jogani kam. Naam. Wonen mbaɗi yiɗi, ngaddu noon kam masalaji ɗi. Naam. Salatu yoni moɗon Ibrahima ngadde. Naam. Min kam min ko kama sallayta ala Ibrahima ko haram. Naam. Hannde, naam, haram, janngo haram, ɓaawo janngo. Naam. Muqaddamatu Isiya yo. Naam. Bukhari yo. Naam. Malik ngappati ngolori yo. Naam. Mbimi ko haram, Allah juulani hay annabi gooto so wonaa annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Won gittata. Naam. Allah juulani hay annabi gooto. Naam. So wonaa annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Allah juulani hay annabi gooto so wonaa annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Heddiiɓe no gooto fof hokki ɗum ɓural. Gooto fof hokki ɗum ɓural. Kamɓe fof, gooto fof o jangtiima ko hokki ɗum. Haa gasi. Naam. Kono njuulu ngu, naam, alaa ko annabi sallallahu alaihi wasallam tan dañi ɗum. Naam. Aɗa daro, aɗa wadda heen njuulu ma. Naam. Ko e annabi sallallahu alaihi wasallam tan. Naam. So annabi sallam so tawi wonaa kañum sababu tagirɗa. Naam. Walla so ɓuraani ma. Naam. Wi ashhadu anna bamma. Allahu akbar, Allahu akbar, anna bamma. Naam. Walla ana neene ma, mbara alaa yumma, anen. Naam. Wonaa tagiraaki sabu annabi sallam, kono aɗa anndi yumma kam ene woodi, wonaa? Aɗa anndi bamma kadi ene woodi. I aan ɓaade yiɗa annabi sallam. Naam. A tagiraaki sabu wi anna bamma. Naam. To iwruɗa fof mbaɗa to? Naam. Salatu Ibrahima ko haram. Naam. Yawmuyel moɗon Arfa ko haram. Naam. On ndippi, on ndenki haa on tampi, waɗaaka barke. Naam. On njaabaama gel ɗo haa funnaange, naam, haa to leydi, haa ɗo on njaabaama. Naam. Ko mbawɗon ɗum? Naam. Walla hol geɗe goɗɗe? Naam. So tawi won masala mo kaalmi e Qur'an, walla so tawi ko aaya. Naam. Pirte ngadde. Naam. O jooɗiɗo Ceerno Joom Kaala o. Naam. Oɗo mbiɗon Ceerno Ahmadou. Naam. Mbi Ceerno Mouhamadou Lamine Aan, to ngiƴi noon. Naam. Gummiɗo Koɓɓillo o. Naam. Hanki o na emin jeewta ɗo, o waɗi gaajaare ƴeeɓorgel goonga. Naam. Aha. Naam. Emin jeewta. Aha. Naam. Mais bandaaji ma ɗi kay, na waɗi ni waɗi kono Ceerno min kay, mbaɗa limtam noon mbimi, jeddi ɗi gila e yawmu Arfa en. Naam. Haa e salatu Ibrahima en. Naam. Nangam, nangam en. Haa e jaggude e ruku, min noon kam Ceerno on masala ɗo jiiɗa ɗo min hooram de omo haawi min kam min ko hawma, batte hoɗum. Naam. O moni jooɗi. Mi masala ko hawma, ko kalmi ko laaɓani. Wi ala wonde Ceerno so neɗɗo ari haa dañi koppi. Ko kalami ko so tawi wona goonga. Sa suuri mo wota suuri. Naam. A nani? Naam. Mbimi ala, wonde sa yi neɗɗo on wiye daɗama. Naam. Aan, a daɗama farillaaji nayi. Naam. O wi ha, mbima, limtumi, o wi ha, mbimi tello. Naam. Walla wona noon? Naam. O telli. Naam. Mbimi ko ardi fof aan, takbirul ihram, ko farilla. Naam. Ka daɗa ɗum. Naam. Darana ɗum. Naam. E anniya. Naam. A daɗama. Naam. Takbir o, a daɗama. Naam. Janngude Fatiha o, a daɗama. Naam. So suuƴoto, so feññinde, a daɗama. Naam. So simoore fawateeɗo, a daɗama. Naam. Tawɗa ko ɓe jaggi e koppi. Naam. Te kamɓe anndu fof ɓe mbi darnde heɓoto koye jaggude e koppi, tawɗa ko ɓe jaggi, ande ko mbatta ɗon? Naam. Bone ma. Ɗon sa tiwi ɗon. Naam. Ko qabla an yarfa'a. Naam. Qabla an yarka, onon kamɓe, ko ɓe janngi ko. Onon jannguno qabla an yarfa. Naam. Minen min janngi qabla an yarka, iwata. Naam. On nani? Naam. Mbiɗo onon jannguta min janngu. Naam. Ngadde defte moɗon ƴeewen. Naam. Walla so tawi ko to aayeeje Qur'an to kalten eɗen pira to. Naam. Ko piranɗon hanki. Naam. E hecci hanki. E puural mon, e ɗaayre moɗon e fof fof. Naam. Mbiɗon alif lam mim. Naam. Ko Allah anndi ko muuyɗon. Naam. Wona. Mbiɗon wallahu alam. Naam. Min ɓuri adi, mbimi ɗum koye moɗɗirgol ngol. So Allah wima ko alif lam mim. Naam. Dalika ko jangta ko. Naam. Koko arata ko walla ko ɓenni ko? Ko ɓenni ko. Mi namdi. Ko ɓenni ko. Ɗum woni alif lam mim nani. Naam. Dalika ko jangtaɗo ɓenni ko. Naam. Alkitab ɗum woni deftere nde. Nde ngannduɗaa laa rayba fii, sikki alaa e muɗum. Naam. Tawi ko ɗon. Naam. So tawi ko kun, naam, fayakunu. Naam. Mbiɗon Adama tagara. Naam. So tawi ko on masala. Naam. Woni mo sellani e mon. Naam. Ya woli mon. Naam. Kun ko yo won, fayakunu wona e wonde. Naam. Adama tagiraka kun fayakunu, kun ko yo won, fayakunu wona e wonde. Naam. So tawi o tagano kun fayakunu o fina tan o daro, Allah wiya ɓe cuuje. Naam. Kono ko khalaqtu min salsalin min hama'in masnun. Fayda istiqbal. Naam. On tagirama kun fayakun. Naam. Tawi ko on masala, duttonde mo kalɗum. Naam. Tawi ko masala. Naam. Nde malaikaaji e koye muɗum mbaɗi Adama kirte kay caytu ɗum. Naam. Ala fof keddan ɗum. Naam. Allah wi inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Naam. Holko ɓe jaabi kam malaikaaji? Wona kam ɓuri yimɓe fof senaade. Naam. Kam ɓuri tagore fof senaade, kam ɓuri hedde Allah. Naam. Ɓe mbi Allah tajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Naam. Allah natti andu ko watta. Naam. Wona sabotage. Naam. On jiyani Adama? Naam. On ganda ɗum? Naam. On ganda to ummi, on joga ko joɗade? Naam. Tan oɗon gaybina ɗum? Naam. Ga iwi so tawi Amata Tidiane gaybinama ko bonnanta men. Naam. Walla. Naam. Gila toon to malaikaaji to. Naam. Walla. Naam. Oɗon pira. Naam. Ya Adama anbi'hum bi asma'ihim. Naam. Oɗon mbiɗon ko ya Adama anbi'hum bi asyaihim. Naam. Partir on e malaikaaji, on mbiya kam anbi'hum bi asya'i, bil asya'i kam. Naam. Nde kalon wowri unugal e buɓel en walla ɓoɗel kodden. Ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Naam. Hoto tawil wonɗo? Walla wona malaikaaji kalda? Naam. So tawi ko on masala. Naam. Duttude gaddon. Naam. Walla. Naam. Duttude gaddon e on masala. Naam. Ko ɓuri yawde. Naam. Gaddon. Naam. So, ha? Ha? To? Yo, en jettaki toon taw. Naam. Kaɗo taw koye Qur'an o, mi meedani. Naam. Mi heñaki min. Naam. Mi heñatako. Naam. Geɗal ɗimmal ngal, so tawi koye Qur'an Karim. Naam. Onon kaali. Onon mbiɗon kulla yawmin huwa fi sha'nin. Naam. Walla. Naam. Kadi on mbi kadi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun. Naam. Li kulli imri'in minhum. Naam. Onon jannguɗo ko li kulli imri'in minkum. Naam. Mbaɗɗum heen baabiraaɓe moɗon, yummiraaɓe moɗon. Naam. Walla. Yawma yafirrul mar'u. Naam. Wannooɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Bolle puuɗaagal e bonannde. Naam. Abi Lahab. Naam. E Ummu Jamil. Naam. Ɓe ko torkini Annabi sallallahu alaihi wasallam ko e ko mbaɗi ɗum e bonannde ko. Naam. Ɗaccaani ndewaani haa ƴetti bonannde e pawti e ɓiɓɓe muɗumen. Naam. Ɓiɓɓe Abi Lahab ni ndesi ɓiɓɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Cekki dele ngari, Ayiba ari. Naam. Haa kanko yummiraaɗo o. Naam. O wii mawɗo o yo seer. Naam. Ɓii Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Jaɓi. Naam. O wii mi yara yo ɓe ceer. Naam. Ɓe kaalani baabiraaɗo wi yo ɓe ceer. Naam. So on paamaani. Naam. Ko Pulaar kaalanmi. Ko winda e deftere Qur'an kaalanmi. Naam. Mi waɗaani to tawil walla goɗɗum e goɗɗum alaa. Naam. Ko selli keŋ, wiya wi keŋ. Naam. A faami? Naam. Ɗum muusi Annabi sallam heedi haa yettiima nokku. Naam. Tasliyatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam, muñ ko mbaɗma ko. Naam. Haydara goɗɗum alaa heen. Naam. Haa heen gooto konngol sakkarngol ana ɓuri mettinde. Naam. Baam maako baasɗo. Naam. Alaa e batte. Naam. Konngol ngol metti. Naam. Annabi sallam. Naam. Ɓaawi o joofori on. Naam. Almaru oɗo. Naam. Omo jogiri dogde. Naam. Min akhihi. Naam. Musidɗo makko. Naam. Kanko neɗɗo o. Naam. Goo. Naam. Akhihi o. Naam. Ɗiɗi. Naam. Yawma yafirru min akhihi. Naam. Ay ɓe kaalani ɗo wa abihi. Naam. Ɓe ngaddi ko yummiraaɗo wona kañum tungi bone o. Naam. Min akhihi. Naam. Wa ummihi. Naam. Kanko neɗɗanke o tan nde haalte taw. Naam. Wa abihi. Naam. Nde baabiraaɗo o juuta bahal. Naam. Ari. Naam. Ɗum woni baheeji puuɗi heɗɗo junngo. Naam. Alaa ko barke ɗen. Naam. Ko Abi Lahabin ɓe ƴetti ɗum. Naam. Abi Lahabin. Naam. So Kumba foɓɓi Hammadi Amantar Kumba lumminaaki. Naam. Ruttiima e debbo o ko woyino ko. Naam. Wa sahibatihi. Naam. Debbo o. Naam. Wa banihi. Naam. E ɓiɓɓe muɗum. Naam. Yawma yafirrul mar'u. Naam. Goo. Naam. Min akhihi ɗiɗi. Naam. Wa ummihi tati. Naam. Wa abihi nayi. Naam. Wa abihi o. Naam. Ummi wa sahibatihi. Naam. Woni joyi. Naam. Wa banihi. Naam. Ɗiɗo woni jeeɗiɗo. Naam. Ko ɓe ɗo ayi o firnoto hay gooto. Naam. Li kulli imri'in minhum. Naam. Wona minkum. Naam. Ƴeewoy kamilaaji mon. Naam. Wona oɗon janngi defte mbiɗon, ko jannguɗo, ko ɗum jannguɗo. Ƴeewoy. Naam. Li kulli imri'in minhum. Naam. Ɓeeɗo kala gooto e muɗumen yawma idin ñande darnga. Naam. Ñalawma garoowo o. Naam. Sha'nun yughnihi, bone muɗum yoni ɗum. Naam. Wona denndaangal yimɓe fof. Naam. Ala li kulli imri'in minhum. Naam. So tawi ko oɗo aaye. Naam. Woni mo feewaani. Naam. Firte ngaddon. Naam. Dalil moɗon. Naam. Kulla yawmin. Naam. Huwa fi sha'nin. Naam. Kanko Joomiraaɗo tedduɗo toowɗo. Naam. Kulla yawmin huwa fi sha'nin. Naam. Wona huwa o ruttaaki e Joomiraaɗo. Naam. Koye ñalawma he rutti. Naam. Ñalawma fof ko resno ɗum. Naam. Ene yaltina. Naam. Ko yaltina ɗum. Naam. Ɗum woni neɗɗo ñawa hannde, rokke oɗo ñalawma cellal. Naam. Rokke kikiiɗe cellal. Naam. Rokke janngo cellal. An kadi ko ɗon tan. Ñalawma fof ko rokkata e ko resno. Naam. Ko tan ñalawma fof. Wala. Naam. Ma ja'ala alaykum fi dini min harajin. Naam. Ma ja'ala alaykum fi dini. Naam. Inna dina inda Allahi al-Islam, en kaali ko en dutto. Naam. Millata abikum Ibrahim. Naam. Woto sikke ko wiya millata abikum Ibrahima ko. Naam. Huwa, ko Ibrahima wi on muslimin, alaa de. Naam. Diina o kañum wi on muslimina. Naam. Ibrahima ko muslim. Naam. Ibrahima waawi innude toon de. Naam. Muslim, alaa ko Allah innude toon diina o. Naam. Ma ja'ala alaykum fi dini min harajin. Naam. Millata abikum. Naam. Ibrahima. Naam. Huwa. Naam. Diine o. Naam. Sammakumul muslimina. Wona Ibrahima wi on noon. Birte. Naam. Mama leydi. Wona mbiɗa on janngi. Naam. Wona masala ko kalmi ko kam mbaɗaari fure gotel gotel. Naam. Birte. Naam. So tawi. Naam. Ko aadu ko namduɗa ko affaire asakal ngal. Naam. Wona ko ɗum wonta. Naam. Affaire muddu. Naam. Enen mbino yo yimɓe muddu kaalis ɓuri foftinde miskineɓe. Naam. Ɓuri waɗde kadi ngartam kadi e miskineɓe. Naam. Ɗum wona hannde. Naam. Ɗo ɗo jooɗi tan waɗi duuɓi 14. Naam. Won masala duke. Naam. Ha seeɗa ɓe mbi so tawi neɗɗo ittama kaalis kam tottama ene ma ñamirde noon kaalis o. Naam. Min mbi mara boni simminde, mara anndi maaro ko aɗa wawi ƴekkde ɗum tan. Naam. Naam. Goɗɗo rewa. Naam. Ha? An ƴeew, ɗum ɗo ɓayi. E banndiraaɓe, Isa de noon ga ɓaajam. Naam. Kadi won koye ngonga. Naam. Isa Yunus noon ma jaafo ɗum, jaafo ɗum, jaafo ɗum. Naam. Banndiraaɓe, en dutta hannde duwaawu e musidɗo meɗen, miñiraagal meɗen, Ceerno Aliou Badr mo Ceerno Ahmad Tidiane. Naam. E denndaangal banndiraaɓe makko fof, e Sankare, joom suudu makko. Naam. E denndaangal maɓɓe julɓe fof, yo Allah yurmo yaafo. Naam. Yo Allah harum aljanna. Naam. Ceerno Yahya Bakary arti to Richard Toll to, arti e ɗannungal mum e Ceerno Baro. Naam. Ceerno Baro Ndiaye, on artino wadde bo kamɓe fof ɓe ngarti. Naam. Allah artiri ɓe kisse ɓe celli. Naam. Yo Allah jaabo ko duwaaji arɓe juuraade ɓe fof, yo Allah jaabo ɗum ɗo wuyi moɗon.